Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Watta mo e diina goo, e convaincugol mo, na doole. Hiɗon waawi mo ittugol e nder kadi madhabuuji ɗin e nder diina o, ta itta e fedde goo, natta e fedde goo. Ɗum ɗon o wi ko rôle moɗon wono. Kono État on kañum, rôle muɗum ko hiwgol protégugol jama on fof, mo ɓe e diina hon muɗum. Jooni noon si ko ni wayi, si tawi an a suɓike, ɓay kanko o wowlu ɗon ko yeeso amen kadi, ɗum ko no mediyata. O wi hay si ko leggal, yimɓe ɗiɗo haldi fotti jooni menen ko ngal ɗo leggal men hooli, ko ɗum woni Allah amen. État on protégé ɓe, haɗata ɓe, innata ɓe, non, non, non. O rewata ngal leggal ɗo. Haray si tawi neɗɗo suɓike kañum buumagol, suɓike ma tiggagol, o duwaaka haɗir ɗum ɗon few. E ɗe balɗe ɗo ni mi Amérique. E goɗɗo waɗanaama no graduation. Bi maana waɗanaama ɗon o gayni janngugol ka lekkol, o weltanaama fii himo gayni janngugol ka lekkol. Ko buumiiɗo, ɓorde ka o fuɗɗi janngude haa o gayni université, ko buumiiɗo. Ko wiyata leydi démocratie, en ko Amérique woni ko piirte misal. Kono fii a buumike hatta jannga, fii a tiggike hatta jannga, woni ko ka public, woni ko ka privé, gooto wiyataama hay fus. Ka taraw a buumata ko goɗɗo arayna fii on no buumaniɗa. To interdit, si a wowli ɗum kadi, si a porti plainte e contre makko ka laamu, ɓe ne'ay mo, ɓe anndino, ɓe yeeto ma Amérique ɗo, mo bee ko jokki kon, himo jogi haqqe jokkugol goɗɗo, doolataake inne accutu ɗum ɗo, jokka ɗum ɗo, ka diine, madama a lorra goɗɗo. Donc haray ko ɗum ɗo ko yeesooɓe ɓen, halfinaaɓe ɗum, ɓe woni ittude mone, ko ɓe añi l'islam on, ko ɓe añi julɓe ɓen kon, maa ko ɓe faama l'islam kon, anngal faamugol ɓe l'islam on, ko ɗum defi ɓe won ko wiigol sonnaajo on so buumi, jon so buumike, maa so tiggike, o naatata ka examen ji, maa o naatata ɗum. Jooni ka examen ji, ka salle d'examen, ɓe no jaɓa yo ndaare, est-ce que o debbo buumiiɗo ɗo, o jiwo buumiiɗo ɗo, ko kanko tigi ni, kanko woni candidat on? Ɓe ndaara sonnaaɓe goo ara, tawa ɓe naɓay ɓe ka wirni, ɓe ndaara photo on, ɓay mo jogii photo, ɓe ndaara photo, ɓe ndaara yeeso makko, ɓe inna ko kanko tigi ni. Ɓe jogii ɗon on haqqe. Ɓe jogii haqqe contrôle gol mo, ɓe fof, ndaato ɓe fof contrôle, ndaara si tawi on tigi jogaaki, si tawi téléphone no haɗa naatugol kon, si o jogaaki téléphone, maa sa jogaaki document, ɗum ɗon wonɗo mo jogii haqqe ndaaregol, ɗum ɗon hara ko rewɓe ɓen ndaarata rewɓe ɓen, worɓe ɓen ndaara sukaaɓe ɓen. Ɗum ɗo ko goonga, ɗum ɗon hara no haani. Kono noon wiigol ɓay himo buumi, maa himo tiggi, o naatata e tiggaare, o woya ɗum ɗon haray wonaa ko haani. Loi on newna ɗum ɗo. E loi on haɗa goɗɗo tiggagol ma o buuma, yo Allah hawru en e sawaba. Amin. Naam, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam. Ok, ko lanndal ma ɗo. Naam, ko no maakite ɗon? Ko Mody Ousmane Matoto. Naam. Mi inni si yimɓe ni ɓe haaldi, ɓe wondi ni comme Kele Yaya. Naam. Woni ɗon haa ɓe ɗumannike ɓe inni fii jombindirgol. Min si dewgal laaɓungal no heƴi entre ɓen ɗon ɗiɗo. Naam. Retour alaa, si on waami kan, si on faami lanndal ngal alaa. Haa, min faami lanndal ngal. Ngal lanndal jaabaama ɗo, musiɗɗo, haa min ronkidi e ngal ɗo few. Dagataako si tawi gorko e debbo ɓe njaatondiri, ɓe bonidi, ɓe waɗi zina. Ko selli kon ka lislaamu, ko selli kon e konnguɗi karamokooɓe ɓen. Dewgal gasta hakkunde maɓɓe hannde kadi few. Mo bee ko yo ɗaɓɓir goɗɗo goo. Ɗum ɗo woni konngol ɓurngol sellude ngol. Ko ɗum neene men Aisha maaki, e Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas, e sahaabaaɓe woɓɓe goo, e taabiinaaɓe woɓɓe goo. Ko ngol konngol ɗo, ɓeren ko ngol ɗo men semmbini. Edi konngol wiingol haray hiɓe no gasa ka ɓe njombindira. Sabu hay wiiɓe no gasa ka ɓe njombindira ɓen no inni be sariya lislaam on taw rewne hoore maɓɓe. Ɓayno ɗo sariya lislaam on rewntaake hoore maɓɓe, ɓe piyataake. Maa si tawi ko njombuɗo e njombaɗo ɓe warataake. Haray dagaaki hakkunde maɓɓe few, mo ɓe yo ɗaɓɓir nokku ngo lellata. Rewɓe no woodi ko lellata, sukaaɓe kadi no woodi ko lellata. Billahi. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Salam. Wa aleykum salam wa barakatuh. Si tawi almaamiijo wonɗo ka juulirde ɓurnde ma ɓattaare nden, ɓernde ma waalaaki e makko, ko haani kon yahu ka woɗɗitii ton. Da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Accu ko tawata sikki sakka no e mum, yaha ka tawata pellet no e muɗum. Na fiimugol ngol, fii tawi almaami on o fiimay, fiimugol ngol tun haɗata julde on tigi ten sella. Si tawi julde makko nden selli, hatta julde ɓaawo ɓaawo ɓen sella. Fii garay ko almaami dugulaajo wonɗo e waɗde bakkaatu. Kono ɗum hatta bonnata almaamiyaagal few. Maanaa fii sa juuli ɓaawo fiimoowo, wiyataake julde ma nden sella. Kono non, yo neɗɗo suɓo ko hombo o watta hakkunde makko e Allah. Ɓay almaami en ko kanko woni protocole on. Aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Lano maaki ko ɓurooɓe iwde ka woɗɗi ɓen. Sabu na si a fokkitii ka nokkuure ka wonɗaa ɗon, woni ka butiki maaɗa, woni ka suudu maaɗa, woni ka taabal ma, woni ka atelier ma, a fokkitii juuloygol. Kala cilal ngal ciliɗaa, sa cilal goo toonante darajaaji ma ɗin, ɓantay darajaaji ma ɗin, ngala cilal heedungal ɗon montay bakkaatuuji ma ɗin. Yani darajaaji ma no towneede, ngala cilal no townde darajaaji ɗin, maana no ɓeyde baraaji ɗin, ngala innde am mi innata, innde maaɗa ta hiwroɗam, mi hiwrata haafo ma, honɗum watta? Innu mo awa. Sina assalamu aleykum on. Assalamu aleykum na an jeyi, na min jeyi. Ɗum ɗon ko Allah yamiri. Si en fotti, ko en ɓay ko a julɗo, ko mi julɗo. Min nayi assalamu aleykum wa rahmatullah. Mi feƴƴata ɗum, mi lanta ko siiɗa e jam. Mi lanta ko si ɓeyngu no jam. Si tawi ko honno woni, ko jam woni ton, no daɗi haala ala fes. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ko lutti kon tawi feƴƴi ɗon. Ñande o tawi ko ɓuri moƴƴude e maɓɓe ɗon ko ɓurɗo etaade no ɓe moƴƴintinira o. Wa billahi tawfiq. 669 95 46. Naam, assalamu aleykum. Naam, assalamu aleykum. Allo, assalamu aleykum. Salamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Mouhammad Aliou Sow, on ɗo Poudrière Sow. Naam. Voilà. Alhamdulillah. On ko fii sonnaajo am nawni nde suumayee feƴƴuɗo ɗo o waawaali wuura. Naam. Kono tawi mo haɓɓitii ko yo etane ɗum, kono wi'aaka noon o sellataa. On tigi anndaa si ɗum so sellay nder nde hitaande o so sellataa, haray ko honɗum fawii lan waɗugol? Naam. E ɗimmum ɗum, ko fii o hawtitugol. Naam. Ko hawtitugol honngol tawata so tawi hawtitiraama noon haray ma on tigi yaara nokku goo ma filloo julde nde? Haray ko ɗum ɗon mi mari lanndal. Jaaraama, haray telen ka sonnaajo mon on ko waɗɗii ko habbagol haa tuma o ndikki wo. Yo Allah ndikkin mo. Si tawi o ndikki ɗo e suumayee arde, o yoɓa. Si tawi o ndikkaali haa suumayee aroyi, tawi o waawataa hoorugol ɗum ɗon kadi, yo ñawlo o watta hoore ɗon. Fannin no tanƴina on tigi ndikkoyay ñande goo, o waawa hoorude hay si tawi wonay duuɓi. Ko yo ñawlo o agginira. Ko Allah wi, "Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar." Si tawi no on tigi taƴaama ndikkugol few, innaama o ɗo, nde nawnaare ɗo, docteur ɓe ngin nde nawnaare ɗo ndikkataa few. Ɗon haray yo etane. Kono ko ɗon on tigi etante, ko himma ko nawyuɗo haa tawata hannde kadi e hoorude. On ɗon no inna yo etane. Kañum e o nawnuɗo mo tanƴinaaka ndikka e ɗo, ko o ɓee ɗo, Allah wi, "Wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin." Tere ngo sengo ɗon haray ko non, lanndal ɗimmal ngal ko honno woni? Fii ka hawtitugol. Wala ka hawtugol. Si tawi shartiiji ɗin timmi fii hawtugol ngol, si hawtitaama haray gasi. Kono no renndinee ɗo hara huɓɓataa few. Buy ɗo, anndi ɓe wi man jalasa janasa. Hoddiigu ko raaɓindiray ɗum. Nde wonnoo yimɓe en hoddi e yimɓe goo ɓe tawata ɓorde ka ndiyan setto memi leydi ɗon haa ndiyan ɗan helta few dabbunde, haray ñande o ko yo renndine tun, yo mawɓe tun, yo mawɓe tun lancataake. Awa yimɓe buy jooni wayi non. Si tawii ndiyan ɗan alaa e arde, ɗan ƴiwnaa ƴiwnagol ngol tanƴinɗen ɗan saaƴay ɗon e geeƴe ɗen, dagaaki ka renndinee dey. Ɗon si ɓe renndinii e hoore ɗum ɗon, ko moƴƴi an accaa ɗon, juulde maɓɓe futuro, immoɗaa yaha. Ko goonga ɓe gayne tun ɓe sokka juulde nden, kono ella alaa, juuloy ka suudu maa. On tigi juulugol ka suudu muuɗum, o faɗa juulde jamaa nden, no ɓuri o juuldugol e jamaa tawa juulde nden jaɓaaka few. Yani, ronkugol heɓugol bonus on, tawa crédit on no woodi, no ɓuri aslan perdugol crédit on kala. Ɗon haray ɗum ɗon, ko ɗum ɗon watta haa on tigi hawta. No sella kadi hawtugol hakkunde fanaa e alansara koy. Si ndiyan no arde, no sella hawte hakkunde fanaa e alansara. Ma si ɗan ƴiwni en tanƴini ka ɗan saaƴa hakkunde e alansara on, no sella ka hawten fanaa e alansara. Fii kala Imam Malik kanko naa non o yiiri. Kono ko hadis gooto. Hadis newnɗo hawtugol futuro e geeƴe on, ko on kadi newni hawtugol hakkunde fanaa e alansara. Ay, kono ko be sarteji ɗin timma, si sarteji ɗin timmaali haray, si mooɓaama haray lancoto tun. Billahi tawfiq. 623 62 62 63. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ala toon. Alhamdulillah. Kono ma kite noon? Ah, ko Boubacar on to Kota. Naam. Oh, ko ganndal mi mari ɗo. Naam. Naam, ko yimɓe ɓen no mooɓo janngugol ni Qur'aana, ko honno woni fii ñaawoore ɗum ɗo? Ɓen na ɓe waɗude du'a. Naam. Jazakallahu khairan. Wa aleykum salam. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Ɗum ko moddo anndaɗo fewndo ɗo, enen en sikka Allah torataake sina mooɓe jannge Alqur'aan waɗe adaduuji. E hoore nde, si en ndaari ka defte, ɓor defte men fiqhu ɗen fof, ƴettu e Lakhdari, haa hewtoya Mudawwana, nder ko mi yurni e majje kon. Mi yi'aali ka winndi toon wonde sen toroto Allah yen mooɓo janngen Alqur'aan. Mi yi'aali e defte fiqhu ɗen fof. Wonaa ka defte aqida kadi. Mi yi'aali kadi ka winndi Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam mooɓi sahaabaaɓe makko ɓen, ɓe janngi Alqur'aana fii toragol Allah, problème mo ɓe mari, yo ɓe heɓu solution muɗum. Pellet, ɓe marno kamɓe kadi problème ji. Bal ko kamɓe non marno problème ji. Ɓay sincugol huunde naa ko weli fii. Ko kamɓe sinci ka diina. En anndi tampere e satteende e gereeji e tampere e warindiro e ragol yaltine kon ko ɓe maaki, addu'a huwa al ibada. Nokku o wi addu'a mukhul ibada. Dewa, yani du'a ko ɗum woni dewal. Ma ko ɗum woni ngaandi dewal ngal. Jooni non ko honno waɗirte? Ɓay ko dewal, ko be yiltoɗen e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o janngina en ko honno du'orte. No du'orte non, no moƴƴi taw suɓugol waktuuji tentinaaɗi jaabagol du'a e mun ɗi. No jeyaa e majji si tawi tataɓal jemma sakkitingal ngal naati, fodde 3 heures du matin, 4 heures, 5 heures du matin. No jeyaa e muɗum hakkunde noddinaandu ndun e darnaandu ndun. Ɗal maaki du'a ɗo hakkunde noddinaandu e darnaandu, ko heewi ko ruttataake. No jeyaa e muɗum du'a si tawi on tigi no hoori. Laɗo maaki hoorɗo no mari du'a mo ruttataake. So torike Allah, tentini fewndo ka huntotooɗo, Allah joɓanay mo du'a. No jeyaa e mum si ndiyan no saaƴude. Ma si on tigi ko seteejo. Ma ñande juma, ɓorde ka almaami on ƴawi ka ganngunal ɗon e julde nden gasude, ma ɓorde alansara juma on ɗon e nange mutude. E ko woy wano non. Si ɗum feƴƴi, ta on tigi du'o ka tawta o heɓay bakkaatu, fii taƴugol enɗan, ma tooñugol goɗɗo. E kadi nde on tigi no du'o, yo fellutu won. An e Allah on signa contrat wonde ko ya du'o haa saaba kaari o waɗane ko faala. No woodi annabaaɓe goo ɓe du'ike ko yoni duuɓi 100, si Allah jaɓi du'a. Hatta iza stay'asa ar-rusulu wa dhannu annahum qad kudhibu ja'ahum nasruna. E on tigi, si mo du'aade, o janto taw innde Allah, o mawnina Allah, o teddina Allah, o janto ko tawata Allah no holla e Allah no mawni, no teddi. On tuma ɗo toro ko faala kon, o hombira du'a makko on juulugol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Amma mooɓondirgol jannga Alqur'aan, waɗa adaduuji, adaduuji, ɗum ɗon mi yi'aali ɗum ɗon hay nokka winndi. No anndaa non, sa waɗay du'a, ardi yeeso du'a ma on taho dewal Allah ngal Allah yamiri. No jeyaa e muɗum janngol Alqur'aan. An tun jannga si ko cortewol gooto, hay si ko qul huwallah, hay si ko inna a'tayna, ma juzu gooto, ma hizbu gooto, ma ɓe ɗo ko Allah taaginan ma. Anniyoɗaa ɗum ɗo ko janngirɗaa ɗum ɗo ko ɓattorgol Allah, fii ɗa faala toraade Allah huunde kaari. Na be timmina Alqur'aan on few. Nelaaɗo janngaali Alqur'aan on fow fii sabu du'agol. Few o waɗaali ɗum. Mi yi'aali ka winndi. Mi tannginaaki kadi goɗɗo yi'ay ɗum ka winndi. Ma ɗum hoora. Ma ɗum immoɗaa juulaa darɗe ɗiɗi. Ma waɗa sadaka. An ndaɗɗirana du'a ma on dewal. Ɓay ko Allah wi, "Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Ujibu da'wata da'i idha da'an. Falyastajibu li." On falyastajibu li, yo ɓe jaabo lan. Waɗa, jaaboɗa Allah, ko Allah noddu ma e mum kon waɗugol dewal. On tumaati noon torɗa Allah ko faalɗa kon, ko ɗum woni ko mi anndi kon. Wa billahi tawfiq. Naam, assalamu aleykum. Naam, kono ma kite ɗon? Naam. Haray ko mari ko mi lanndo ɗo ko yimɓe, yimɓe waɗooɓe haaju ka dawgol ɓen sonnaajo. Naam. No woodi yimɓe jooni, no woodi sonnaajo faatike ɗo, ɓe ƴettanay mo ñalaande nde ɓe ƴawnata mo. Si tawii tenen hewtaali ma ɗum juma, ɓe innay ɗo alaa yollaade ka peewi. Naam. Si wonii kadi haa ɗum ɗum ɓe ƴii wonay ɓe ɗum ñande o ƴawata nden. Ɓe ɗaɓɓa valise, yimɓe tawa ɗum nokku goo, ɓe acci. ƴetti complet 17 e sumbo wa ƴettiri e kotan mbuuɗi ɗi ɗawɗo ɓen ɗum sonnaaɓe no moodi mum maayi tawi no andi sonna on no sonnaaɓe tato ɓen ɗo ɓe heɓaani. Jooni ko honɗum docteur en maaki ko yewta ɓe fii ɗum ɗon ka radio ɗo ɓaawo ɗum heɓitti? On jaaraama, on jaaraama. Laaɓa, lanndal ngal no laaɓi, no feeñi. Ko alhaali men on ni, enen piiji ɗin fof en feƴƴintinnii ɗi, kadi haanuno hattugol ɗon. Miɗo maapani musidal ngal moƴƴi, sabu hay piiji dagiiɗi ɗin, en naɓii ɗi haa ɗi feƴƴitoyi, tawi jooni kadi yowii ɗon. So wonaa mo ƴeŋo hewtata, peeraaji men ɗi, dennabooji men ɗi, faatulleeji ɗi, kala ka wiyetee tummbondiral, jooni ɗum ɗon ko ka yowaa ɗon, wonaa mo kala henndotoo, naa non haaniri few. Ɗum ɗo sattingol ɗii piiji, ay, peera gooto mo kompleeji 70, mo kompleeji 100, valisiije, valisiije. Ko ɗum woni e ukkoyde ɓee sukaaɓe ɗo ka ndiyam. Ko ɗum woni e defude yimɓe détournugol. Ko ɗum woni defude yimɓe wujjugol. No jeya, hay si naa ɗum non tun, astagfirullah, naa ɗum non tun, kono ɗum no tawaa. Puisque hannde, haaju a fuɗɗotaa mo sama kala. Haaju hannde samara 20 millions, 25 millions, 30 millions, a fuɗɗotaa ko haaju. Ko yimɓe ma ɓen innata ma, minen min jeejaama ɗum. Minen ɗum a hersintaa min. Ɗum ɗo no hulɓini. Hara ko piiji dagi ɗin tawdeeni, wonde e wowlude, naa piiji ɗi faggitanɗen hoore ma. Amma o ƴawgol keyngu ko huunde faggitaande nde hay mawɓe meɗen hankiiɓe ni ɓe anndaano ɗum. Hari ɗum anndaaka few. Ko enen woni e créyude ñande wo ñande yen ɗaɓɓude no créyiren piiji ka mooɓindire, ka ñaame maamayaagal, e maamalaakuyaagal, ñande won no créyeede. E yollugol keynguujo, ɗum alaa ñalaande. Wonaa ko haaldetee fottee kadi koy. Wonaa ko diisinetee kaari en e kaari en de. Wonaa wi'etee kadi bee kaari en tawee, kaari en ɓay alaa ɗo, ɗum gastaa ɓe alaa ɗo. Si gorko o maayii, orde ka o maayi ɗon kep, wi'aama, "A, ɓe timmi." Ɓe timmi, hii, pellet, ɓe timmi. Addee wudere ko sudden ɓe. Ɓeynguuli maɓɓe ɗi naati keyngu, maa ɓeyngu makko naati keyngu. Yollike, koni? No wayi wonde courant yarata ni, a wayra no huɓɓi wi'a kep, tawa yahi, ko non keynguyagal naatirta. No anndirɗen jemma e ñalorma, wonaa haldi fotti jemma on ardata. Wonaa haldi fotti kadi diisondirgol watta ñalorma on ara. Ko nii kadi keyngu ardata, ko nii keyngu yarata. No, fii no misal no laaɓira non. Si tawii wonii gorko on timmi, debbo on naatii keyngu. Si timmi lebbi 4 e balɗe 10, ñande timmi lebbi 4 e balɗe 10, ñande 10 on naangen si muti, debbo on ƴawi keyngu. Mooɓondirgol ɗon waɗa ndin himbiri giigiire, ɗum ɗo ko bidi'a. Ɗum waɗay kadi haa rewɓe goo ɓe tawata moodi mum dankaaki ɗum, ɓe yeloo wonde ene yo ɓe hikko yeeso nani, ɓe yaha, mi tawa ɓe ko aljanna ton. Si on tino anndi ñande moodi muɗum maayi, ñande o ƴawoyta o heɓay completji 15. Tawi ɓe waawi wondude e moodi makko hitaande, tawa moodi makko heɓanaani mo complet gooto. Ko hay tawa inna moodi yo ɓe hikko yeeso. Haray ɗum ɗon ko wattangol fondo moƴƴi. Ɗum ɗo min mi yi'a ɗum ɗo few, ɗum ɗo no fota e haɓireede, no mari nde feere non fof haa ɗum ɗo acca few. Keyngu on yo wonu, keynguujo on ko o toŋanaa kon, ɗi taw piiji waɗaaɗi fii keynguujo no wondi e ɓittere, no wondi e sonjaa. Mo wonaa ɗo Cheikh Saïd, wallahi, woɗaaji, woɗaaji, naa yo waɗ ɗum ɗo, naa yo jooɗor ni, naa yo fewtu ɗo, naa yo waalu ɗo, naa yo, ko ni o ɗumanorta. Ko ɓay muraadu no jonna rewɓe, ɓe anndaa hay huunde bihi basiran, ɓe anndaa hay alif taƴƴo, hay faatiha ɓe sellina, ko ɓe woni dirisude. Fii keynguyagal ko ɓe rewɓe woni dirisude. Ɗum ɗo ko hayta yaara no yaari o. Wallahi ɗon hawni haa ronki. Keynguujo ko piiji nayi woni ko haɗa. Himo haɗa voyagugol. Si naa hara taw ko fii ñawndagol danda wonkii mum ki. Himo haɗa waaloygol e suudu nokku goo hara naa ka moodi makko maayi acci mo ɗon. Ñalorma golleeji ɗin fof mo waawi gollude dagiiɗi ɗin fof, kono yo arto waala ka moodi makko maayi acci mo ɗon. Sonnaajo on himo, keynguujo on himo haɗa paragol, cuɗagol, tawete so ɓen hawju, awa ɓe adda haɓɓere goro hara hewtaali. Nayaɓun ɗum ko nunnangol ƴamoowo. Miɗo faala jombude ma, si a ƴawi keyngu, ko satti o, wota fuutolande, awa mi jaɓi. Si ko ɓarindagol ngol no dagi, kono feññingol ngol daga. Ko ɗiɗo pat ko mi anndi kon no winndi ka defte wonde keynguujo no haɗa. Ko lutti kon fof, aadaaji men ɗin fof, haray ko sonjugol keynguujo on, tampingol mo, ɓittirana mo nguurndam makko ɗan. Waawa sey kanko jogii mayde nden. So jooɗi ko immike, nayi goɗɗo ara jooɗo ɗon. Fii on so jooɗike ɗon. Ko hulɗen kon e darata, ɓay ko mayde. Wallahu musta'an. Jazakumullahu khairan. Naam, assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam, kono ma tigi ɗo. Ko laawol Naam, ko Alpha Omar Bari. Naam. Toujours ko docteur mi fala landaade ɗon wono ka fii teyngujo ɗon. Naam. Si goɗɗo Kanko yette sojo ngo aro inna debbo keyngujo ngo inna, "Min si miɗo heɓayno debbo wano ma, miɗo ɗaɓɓi debbo a ronki. Si miɗo heɓayno debbo wano ma, min hara mi naati aljanna aduna on." Debbo on anndi ko on ɗo fokkiti goy. Debbo on kadi si tawi no hawrani mo, o wi'a honɗum? Ene, docteur, wona onon ɗo on ƴamata sonnaajo ɗo on ko on tigi huɗa o, ina o we. Ko ɓe sonnaaɓe Allah waɗi barke mum ɓen, ɓen. 655 55 10 55. Naam. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ko Bonheur. Naam, mbeɗen heɗi on. Kono ma jette ɗon? Naam, ko Boubacar wonɗo Saare. Ko fingol hakkugol mi faala. Jooni si hawtaama ka juulirde, woti heɓi ɗon ko tonngata mo ka juulirde ton haa waktu geƴƴe o yonoya. Soit ko ndiyan ari o ɗuhoto ma, o heɓa tun ko tonngita ma, walla ko geƴƴe o yonoya. Tawi hara juulugol geƴƴe no waɗi ɗiɗo ɗo, yo wote ma tawi mo waawi yonnorde ko ɓe hawti kon ɗa tun o hawta ko suudu, hara o juulaali geƴƴe. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Wa aleykum salam. Faamike. Si tawi yantu, o anniyanooki wongol ɗon haa geeƴe ɗen tawa mo ɗon. Jooni kono yanti, o heɓi ko heɓi ko empêche mo ɗon, o waawaali yaltude. Mana ndiyan ɗan ɗuuɗi, ma, o heɓi nawnahun, ma goɗɗum waɗi mo ɗo tawa, na mo eɓɓanno si tawi hawtaama tun o yaltay. Goɗɗum tonngii mo ɗon haa geeƴe ɗen yonoyi, o fillitaako. Amma si mo anniyi o wontay ɗon haa geeƴe ɗen ara, wano ɓe jogii darsu. Ma himo anndi o habboto goɗɗo ɗon haa tuma geeƴe ɗen ari. O yiwata ɗon geeƴe ɗen yonaali. O ɗo dagaaki ka o hawta few. Si le o tawtii ɓe, ɓe hawtiti, o wonti ɗon haa geeƴe ɗen naati, haray ko e fillito geeƴe ɗen. Ɓay lasli on, ko yo julde ɓe juule fendu waktu. Inna salata kanat ala al-mu'minina kitaban mawquta. Julde nden farlaama e hoore julɓe ɓen, nde waɗanaama kadi waktuuji. Jibril, Allah imminno mo ka asama, o ari. Ɓaawo Allah farli julɗe ɗen jowi e hoore mofte Nelaaɗo ɗen, sallallahu alaihi wasallam, o imminno Jibril. Yo Jibril Allah holla Nelaaɗo ko fewndo honde julde ɓe juulete, waktu mum on. O ari o holli, on hannde hadis imamati Jibril, radiyallahu ta'ala, sallallahu alaihi wasallam. O holli mo fana on ko fewndo honde, ko ɓorde honto heɓi honto, alansara kadi ɓorde honto heɓi honto. Si tawi en wii jooni en mooɓindiray tun, wano feddeji majjuɗi goo woni e waɗirde. Haray nafoore alaa, on nin hadisaaji ɗin haray haykiiɗi few. Ko loru, ko tawata ko beru ko Nelaaɗo wanno, ellaaji wannooɗi haa Nelaaɗo hawti ɗin, ko ɗin ɗon maa sifa majji watta haa on tigi hawtita. Wa billahi tawfiq. Naam, haray ka hawtitugol ɗon fahin, si woti, si hawtitaama, haray ko honno fii baqiyatu salihat ko watte kon, maa ruƴƴugol ɓaawo hawtiteede? No jeyaa e faljereeji ɗi mi saakitiiɗi moƴƴi ɗi mi wattani ɗa. Si hawtaama hakkunde futuro e geeƴe, "Assalamu aleykum," geeƴe ɗen, yimɓe haray a sikkay ƴulɓe reyti ɓe jooɗino. Nani a sikkay si bombo waɗaama, innaama, "E, bombo hewti ka fettata, hewti ka, a, fetta jooni, fetta jooni." Ɗon yimɓe fof dogirta saako ɗon non. Ko non yimɓe saakorta ka juulirde, si ɓe gayni hawtugol ngol. La, on tigi waɗay baqiyatu salihati haa o gayna. Ruƴƴugol ngol, si tawi mo anndi so o hootay ka suudu, o ruƴƴoyay, taɓa ruƴƴugol ngol fof, naafugol ngol fof ka suudu ɓuri moƴƴude. Yo yaw o ruƴƴoya ka suudu. Kono si mo anndi mo wawi wano min, si hewti ka suudu ton haray ko haaju goɗɗi o jokka, yo ruƴƴu ɗon taw so yaha. Maana ella alaa on tigi waɗgol baqiyatu salihati o gayna, o ruƴƴa, si o yalta, fii o hawti ɗum na hay huunde ella alaa e muɗum, wa billahi tawfiq. 623 62 62 63. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam. Alhamdulillah. Kono ma kite ɗo? Yo lanndo ɗo. Naam. Est-ce que si neɗɗo hara ko fattuɗo, mais himo janngi moƴƴa, est-ce que na haani ko wona imam? Naam. Deuxièmement kadi, hara ko fattuɗo, est-ce que oɗon no haani ronnugol o ben makko? Naam. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Ka sakkitiron a hiɓɓidiri ɗi huccondirɗi. Ko fattujo rona ben makko, fattujo no mari baaba, fattujo mara baaba. Ɗon si no mari baaba, aɗa na o fattu. Yani heɓinɗo nene makko on, na baaba makko. Fattuujo si tawi o janngi, no sella ka waɗe almaami. No aña noon waɗa Maalikiyankooɓe ɓen hiɓe añi, bal jumhuur hiɓe añi o wongol almaami raatib. Ko honɗum waɗi ɓe añi? Ko fii maslaha makko kanko, na wonde makko fii diina kan de, ka diina añaaka. Laaɓa maaki, "Ya ummul qawma aqra'uhum li kitabillah." Ko almoto yimɓe ɓen ko ɓurɗo ɓe janngude Alqur'aana on. So tawi ko fattuujo ɓuri janngude Alqur'aana, no waawi almaade na ella. Kono fii maslaha makko, neɗɗo mo tawata no ɗuyti telen ka social, o fota e ƴettude postuji wonaaɗi e pooɗondireede. Ella makko yaltite jooni. Ka pooɗondirtee ɗon ko foti hara si a memay ɗon hara si yimɓe ɓen ɓe, ɓay hay si a marano ella ɓe moƴƴinay ellaaji. Si tawi no yamari ella. E anndi almaamiyaagal ko pooɗondirtee ɗum. E anndi cippire ko woni e mum kon. Si fattujo wi daranto ɗum, fuu annday ko fattujo. Ɓe anndaano fof annday. Ɗum anndu sara ɓen, ay, on kadi o fattujo, ɗum no metti. On kadi o maccuɗo, ɓe ɗum no metti. On kadi o boyogeejo, ɓe ɗum no metti. On kadi o ɗokko, hay ɗokko kadi wiya almaamiya ko ɗum waɗi jogiiɗo ella hum. Haray jumhuur en no wi jogiiɗo ella ka tagudi, maa ka asko, o tawa pooɗano defano almaamiyaagal. Na wonde ma noon so waɗaama haray no harmi koy. Waawa waɗde almaami raatibu few. Kono ko sabu ɗum ɗa ɓe añiri. Kono no dagi. Si, amma si ko julnugol waqtu ni tun, e feƴƴe julna en ɗon, ɗum no na ella. Non kam fof no fottani, no dagi, fattuujo o, e jukkuɗo, sifa ɗum ɗon fof, e jogiiɓe ɗin ellaaji. Amma wi'gol o rona e ben makko, ko wi'ɗen ko ɗum mara baaba. Ko neene makko tun o ronata. Fattuujo, ko neene makko ronata mo, ko neene makko o ronata. O mara baaba. Maana on heɓinɗo neene makko, mo o taga e ndiyam mum ɗan, Lislaamu qirritaake on de ko ben makko. Fus alaa ko woni haqqe wonoowo hakkunde baaba e ɓiɗɗo hakkunde maɓɓe few. Huunde alaa toon fes. O ronataa mo, o wi'ataa mo baaba, huunde ko. Bal Imaamu Shaafi'i no wi'i woni so tawi ko jiwo, hay on heɓinɗo neene makko mo taga e ndiyam muɗum dagi ka jomba mo. Ɓe inni, "Ee, Imaamu Shaafi'i on ko ɓiɗɗo makko goy." Ko e ndiyam ko taga, ko ndiyam maniyu makko o taga e mum. O inni ene, ka Lislaam, so o wi'aama ko ɓiɗɗo ma, o ronete ka? Ɓe inni, hii. Ɓe inni, oɗo o ronay? Ɓe inni, o way. Ɓe inni, ɓiɗɗo ma, no waɗɗi ma ya ne'u mo ka? Ɓe inni, hii. O inni, oɗo no waɗɗi mo yo ne'u mo? Ɓe inni, o way. O inni, a ko honno? O addi ɗon qaayida, o inni, "Al ma'dumu shar'an kal ma'dumi hissan." Ko tawa sharia wi alaa, hay si no darii ɗon ko yawi alaa. Hein? Ko ɗum waɗi ɓe sabota seeɗa mazhab Imam Shafi'i ɗon, o inni, "Wa in Shafi'iyyan qultu qalu bi annani ubihu lahum, ubihu nikah al binti wal bintu tahrumu." Kono, almuhim, ɗum ɗon no iññini. E karama ko ɓen no wi ɗum ɗon no harmi, ɓay batte baabiraagal non toon. Almuhim, kono o ronotaama kam few, wa billahi tawfiq. 623 62 62 63, naam. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. En salminii ɗon, docteur. Lammal ɗon lanndal, mi yiltitoo ka hawtugol futuro e geege ɗon. Naam. Haray miɗo faalaa anndude ko honno on tigi anniyorta fii hawtugol ngol. So tawii ka fuɗɗoode, maa si tawii on tigi anndaali haa futuro on salminaama, haray ko yo jokku tun ka, haray kanko o waawataa juulugol ɗum ɗon. Naam. Jazakallahu khairan. Barakallahu fikum. Maalikiyankooɓe ɓen kamɓe ɓe inni wo ko be on tigi anniyanoo hawtugol ngol ka waktu arano. Ani nder futuro on, suwa ado futuro on darnaneede, ma o darnaama ado habbireede, ma e nder futuro on ado salmineede. Kono mi yi'aali on sharti ɗon few wonde ko be ɗum ɗon. Hay si tawii en anniino jooni, en anni ko juulgol futuro on tun, ko waɗi sabuuji waɗooji haa hawta ɗin, ɗi immaaki. Alaa. Juulen futuro tun, salminen tun, fokkiten, ndiyan ɗan, iyen ɗan, gidi gidi ni ka ɗan, tañinen ɗan ɗon, ɗan saaƴay hakkunde ɗo e geeƴe ɗen. Sella ka yiltoɗen ɗon, anniyoɗen ɗon hawtugol ngol. Maanaa ko ka ɗin, waktu ɗin mo anniyete jooni haa, jooni mi annike juulgol geeƴe fewndo ɗo. Na fewndo ɗo woni geeƴe ɗen, kono mi annike juulgol fewndo ɗo, geeƴe fewndo ɗo. No sella ka on tigi hawta ɗum. Hay si o anniyanooki law ka juulugol futuro, no sella ella alaa e muɗum, mi yaali ko haɗata. Jazakumullahu khairan. Allo? Naam, salamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ko Seck Ibrahima Sel, ko London marɗo. Naam. Ɓe miili ɗo, ɓe feƴƴini Abubakar Lonti, haray waɗno jihaadi ɓaawo ɗon, gollanta ɗum mari. Naam, jihaadi ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, fewndo ko faati, har l'islam o yaajaali goy, har l'islam hewtoyaali Irak, hewtoyaali Misra, hewtoyaali e nokkeeli buy, hari ko e Jaziratul Arabiya on, seeɗa e Jaziratul Arabiya on wonno. Hijaz, e Tihama seeɗa, yaari Yaman. Ko ɓaawo Abubakri en lontike, jihaadiji ɗin non yaaji non, haa hewtoyi Misra, hewtoyi e Irak fow, hewtoyi Sham, hewtoyi Iran, fewndo Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu. Jihaadi ko ɗon kontini, ko on tumaati futuhaatiji ɗin ari. Futuhaatiji ɗin ko jihaadi on addi futuhaati on, naam. 655 55 10 55, 669 88 46 46. Naam, assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullah. Naam, kono ma kete ɗo? Abdul Jawad ɓe teli wootere. Naam. Naam, ko noon docteur en. Ko imaamu amen ɗa o miili tun o feññini, alhamdulillahi rabbil alamin. Minen ɓaawo ɓe mbe wiyanamo yarhamukallah o, kam min wiyata? Naam. Yani, ɓe ley seere ka, ko ley saare ka, e sikkude ko faandi teli wootere. Ko docteur tun anndo teli wootere, heɗi ɓen ɗo fof no gasa. Ko e nder julde nden hari no imo, ko julde suuɗeteende ka, ko feññinteende o wino ɗon, alhamdulillahi. Ka, ok. Jaka ɓe ley seeɗa ɓen ɓe yahino. Oɗo ko suka jeyaaɗo ka amen, enen nokku gootum ko ka hoɗa amen ɗon kadi o janngi. Ko e juuɗe kotiraaɓe men ɗon, ko ɗon o duɗino, no e Ceerno Abdou Jawad. E ley seere, ko ɗum wasi mo awmoɗo no teli wootere, ko nokku luggutukun ka amen, caakun, e joltukun ka amen ton. Ay, tayib, si almaami iili e nder julde, ma ɓaawo ɓaawojo iili e nder julde, on tigi haana wiide alhamdulillah few. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Inna fi salati la shughla." E nder julde nden, Nelaaɗo maaki julde nden no mari golle. Ɗum ɗon, on alhamdulillahi rabbil alamin, ɗum alhamdulillah, ɗum ɗon ko si tawi ko yaasi julde nden. Si tawi dewe ukkondiri, dewal naati e nder dewal. Haray ko dewal attingal ngal, ko ngal ɗon tentini, ko ngal ɗon ko ngal farilla, ko ngal ɗon watte. Maana si a juulude jooni, a nani goɗɗo no iila, o iili, o inni alhamdulillah. An hiɗa e nder julde. A wiyama ɗum yarhamukallah. O, puisque ene nder dewal. A fuɗɗike juulude, sallijo fuɗɗike noddinde, hiɗa e nder julde. Est-ce que a jokkitay? No wiya ya jokkutu si a nani sallijo no noddina, ko ya jokkutu mo. Kono a fuɗɗike dewal. La, ɗon ko dewal ngal wonɗa e mum ngal, ko ngal ɗon jogii priorité, ko ngal ɗon watta. Jooni noon oɗo almaamijo faljuɗo ɗon, anngal anndugol makko o feññino inni, "Alhamdulillah, onon luttuɓen, na wi yarhamukallah few. Na wi yarhamukallah." Yalli si on salmini, a wiya yarhamukallah. Si tawi o wi'aano alhamdulillah e nder julde nden, o bonnaali. Naam, so o iili ka nder julde, o gayni, o wi'i alhamdulillah, haray wi'ane mo yarhamukallah. Kono qaayida on haray ɗo ko wi ɓay tun o lundike, o lundike, o waɗi ko haanaano waɗde fewndo ɗon, ko o lettirte kon kan kadi ko naa yo du'anoye fewndo ka o haani du'aneede ɗon. "Man ista'jala bi shay'in qabla awanihi uqiba bi hirmanihi." Wa billahi tawfiq. Naa yo wi yarhamukallah few ka nder julde. 623 62 62 63, naam. Allo. Naam, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam. Haray ko lanndal e maaɗa, no riga tawde tere weltini kay moƴƴa. Naam. Allah weltini. Wano ka hawtugol ni kadi futuro ni jeeƴe woodi ari tawi o tileeti seeɗa heede ka futuro. Naam. O ari o tawi ɓe ka futuro, ara futuro on ɓe salmina woni ko ka tawi sakkitoro o ti tawi ɓe. Haray ko honɗum haray o ti duwa kanko ar ɗon ɓawre ɓaawo, haray ko honɗum o ti duwa waɗde ɗon ka futuro ɗon. Fii ko haray ɓe lanndi ɗon kadi ɓe futtoro kadi geeƴe ɗen kadi haray ɓe jokkindirta wona. Yalla kadi ka jokkindirgol ɗo kadi geeƴe ɗon kadi woni ɗon kadi fof woni ɓe salmini futuro on ɓaawo ɓe ndeen ɗuuɗi. Ɓen ɗon kadi ka darnde sakkitorde kadi, ɓen ɗon kadi ɓen ɗon fof haray no feññinde, kadi hara kadi yeeso ɓe kadi sikke kadi geeƴe ɗe hara imaamu kadi no feññinde ɓaawo no feññinde haray kono ɓe maaje ne toɓɓe ɗon kadi haray ko ɗum woni faala anndude tawi kadi faami. Faamike. Si on tigi ari tawi almaami no tayyaade, tawi sakkitiiɗo on ka futuro, jooni non ko ɓe renndinay ɓe. Woni ɓe renndina, woni ɓe renndinta, woni ko futuro, woni ko subaka, woni ko geeƴe. Si an a ari a tawi almaami no tayyaade, ko yaa habbir tawtaa mo. Buy ɓe aray ɓe ƴomminoo ɗon, ɓe ndaara si tawi ko tayya arano ka ko tayya sakkitiiɗo. Ɓe habbirta ɓe ɗumanno, ɓe jooɗoo. Woɓɓe daroo ɗon, ɓe ndaara, hii, ko o salminay, ka o immoto. So o immike, ɓe habbira ɓe tawta mo. So o salmini, ɓe sinca ɓe dara. La, ko yon tigi habbir o tawta mo. Laɗo maaki, kala ka tawɗon menen almaami ɓen, ka tawɗon men wo tokkee ɗon. Yon tigi habbir o jokka almaami. Jooni non o habbiri, o jooɗike, ɓe salmini. O immo, o adda darɗe ɗen tati. Taban ɓe immoto kamɓe kadi ɓe darna. Fii geeƴe ɗen. Ɓe konti. Kanko o attoto ɓe salminde. Ɓay kamɓe ko nayi ɓe juulta, kanko tati o juulata. No moƴƴi kadi hara o juutinaali. Fii goɗɗo heɓi darɗe ɗi, taw kanko kadi o gayni darɗe makko ɗen tati, o salmina, o habbira, o tawta ɓe. Ɓe juulira ɓen ko lutti kon, si ɓe salmini, o timmintina, o tokko ɗon, o timmintina darɗe ko luttani makko. Jooni fii almaami no feññinde, ɓaawo ɓaawo ɓe no feññinde, wonaa ella. Ka madhabi Imam Malik, madhabi Imam Malik on kañum ko mahi e madhabi Imam Shafi'i, mi yeggitii Abu Hanifa ko honno wi'i ɗon. Ko wonde si a tawi almaami juuli darɗe, o attoriima darɗe goo feññinteeɗe, o salmini, hiya yoɓude ɗen darɗe feññinteeɗe, ko yaa feññin jannde nden. Imam Ahmad wi'i kañum ɓaawo ɓaawoojo, wi'en a taw ɓe ka darnde sakkitiinde, ɓe salmini. Jooni luttama darɗe, si tawi ko geeƴe luttama darɗe tati, si ko futuro luttama darɗe ɗiɗi. Ɗen ɗon fof ko feññinteeɗe. Ɓe Imam Ahmad wi'i na yaa feññin, ko yaa suuɗu. Ɗum ɗon woni e madhab makko on, fii kala mo jogii riwaaya goɗɗo goo wi'i ɗo yaa suɓina hakkunde suuɗugol e feññingol. Bi maana, ɓaawo ɓaawoojo on no waawi suuɗugol fuu jannde mum nden, hay ka almaami feññinooɗo, no waawi suuɗugol fes. Parce que ko almaami wi'a yo feññina jannde mum nden, ko fii yo ɓaawo ɓaawo ɓen anndu ko honɗum woni e gerte. Kono an ɓaawo ɓaawoojo on, ɗa waawi suuɗugol na ella. Ɗon haray, yani ɓaawo ɓaawo ɓe, si ɓe tawi ɓe sonja e almaami on, yo ɓe suuɗu. Si tawi ɓe feññina, yo ɓe feññin beru maɓɓe, hara na yo taw hito maɓɓe ngon e hito almaami on no okkondirande ɓaawo ɓaawo ɓe on ɓe juulde ɓen. Wa billahi tawfiq. Haray ɗon kadi so si tawi ɓe salmini futuro o, tawa ɓe juulude geeƴe ɗen, haray on tigi kadi juulaali futuro o, jooni haray ko on tigi jerdata? Aywa, ɗon si ko maalikiyankoojo, ko yo juulude e maɓɓe o anniyo ko naafugol. Parce que ka Imam Malik, sellataa ka juula e geeƴe a juulaali futuro. Sellataa ka juula, a juulu, anniyeeɗo juulugol futuro, juula ɓaawo juuloowo geeƴe. Juuloowo geeƴe. Maa kamɓe almaami on e ɓaawo ɓaawoojo on, ko yon hara ko waktu gooto ɓe woni juulude. Kono no sella, no sella ka tawtaaɓe ɗon, hiɓe juulde geeƴe. An ari a tawi ɓe juulde geeƴe, a juulaali futuro. No sella ka tawtaaɓe annduɗaa an ko futuro on. So on fuɗɗodu, yahon haa heɓon darɗe tati. Jooɗoɗaa ɗon, habboɗaa ɓe. Tatayyode, jooɗoɗaa habboɗaa ɓe ɗon, ɓe immo ɓe adda nayaɓere maɓɓe nden, ɓe tawte ka jooɗoɗaa ɗon, tayyoɗon, salminon. No sella ɗon an kadi ka hawtuɗaa ɗon, an kadi immoɗaa juulaa geeƴe ɗon kadi fahin fii kala ko a gooto. Madhab Imam Malik on jaɓaa ɗum, kono no sella. Bal, Cheikh Muhammad bin Salih ibn Uthaymin wi'i e fatwa makko, kanko himo dagini, so a ari a timmini tati on, tayyoɗaa salmina. Tawtaaɓe ka nayaɓere maɓɓe, habbira anniyoɗaa ko geeƴe. Heɓon ɗon darnde, ɓe salmina, immoɗaa timmina ɗe e tati. Kanko mo dagin ɗum, ko kanko tun e karamokooɓe mi yi'i daginɗo ɗum ɗon. No hucciti seeɗa, hucci seeɗa. Wallahu musta'an. Jazakumullahu khairan. Haray ko ɗo woni ko darotoɗen ka bimbi ɗo. Haray en weltanike Allah subhanahu wa ta'ala, en jarni karamokooɓe meɗen ɓen. Haray eɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala yo yoɓu ɓe ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Haray onon kadi jamaa e heɗitiiɓe ɓen e nodduɓe ɓen fof weltanaama. Haray en weltanike kadi Mouhammad Niang Sow, kanko woni ko feƴƴinani en hitogol nga. En weltanike kadi wontiral men ɓen Kindiya e Koyin, haray ɓe fof ɓe weltanaama. Haray en e saaji aroy ɗin, inchallahu ta'ala. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Su'aalun wa jawaab, lanndal e jaabawol. Vous écoutez Radio Bonheur, la 101.4. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.